Assalamu alaikum hettiyankoɓe e biyankoɓe Aout Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde kono manama e jettoɗe serenɓe men jitta kay lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga to waw yuppay Sénégal aduna foof mboɗo saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe e biyankoɓe yettere Allah arde tan ko ɓuuri tengtude jaydel ɗi ine jeeya hen to banggue dawrugol noon ɗo mo ganduɗa woni Karim Wade ɓe mbi tan liggey walla mbiya tan gueɗe bammakko ɗo joni jogori haddemo jeeyede élection présidentielle mo Sénégal ma en gar hen no ɓuuri yajirde goɗɗum nani hen woppaɓe liberté provisoire kono kadi ha tengti e bankuji ganduɗa yete eɓe mbi tan ko eɓe keewi ƴettude sukaɓe rewɓe gam tan wadde ɓe toon wayano yeeyoɓe koye mumen ni nane nder jayde ɗi joni wonta noon tigui hettiyankoɓe biyankoɓe gudditiren jayde gendire le soleil jayde le soleil noon kañum udditirani dawrugol waɗi tan ko enquête mawɗo faadi ɗum e fambine noon ɓe mbi ko fief mo ganduɗa yete to banggue woni koye île du Saloum ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko ɗo ganduɗa yete ko wayno soble ene heewi toon kono kadi to ko ganduɗa yete ko kañum woni banggue yete ndiyam saabu ko banggue mo ganduɗa ni heewi ndiyam ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kañum ɗo ganduɗa kañum woni fambine ɗum noon woni tan ɗo ganduɗa yete liggey muɗum ene heewi kono kadi ene waɗi gartam koye nder leydi meɗen tigui woni garen ha joni jayde point actu noon ewɗo subaka kañum ari tan ko banggue dawrugol wi tan coalition walla équation ɗi ganduɗa nane coalition ji dañde e nder leydi meɗen Sénégal hakkilla walla mbiyen miijoji ina jiiɓi hen ɗum ɗon noon ɗo e nder leydi meɗen ha joni tan so ƴewtidama hewɓe oɗo saaha nani daari gam fadde tan holi jogorɗo wonde candidat temps walla temps ɗum ɗon noon ɓe garti hen e oɗo subaka oɗo mo ganduɗa woni Idrissa Seck ɓe mbi tan ko nani yiilo place muɗum kanko oɗo kay Karim Wade beele mo jeeye sungori ɗi ɗum ne ko namdal ɓe mbi ɓe ganduɗa ko kamɓe goni kay wonɓe yeewi askan wi ɓe mbi tan ɓeɗon ne ha joni jiitan taw koye mumen ɓe mbi noon kamɓe a Pastef noon hakkude mo ɓey tahawu kañum ne welani ɗum woni ko point actu addi garen ha joni jayde le témoin noon ari tan koye ɓiɗɗo Abdoulaye Wade o ha joni tan ɓe mbi gonnoɗo gardiɗo leydi Sénégal kañum kay hande gueɗe ɗe ganduɗa ko kañum tigui wanno ɗum hande ko kañum yete ɓiyum garen ha joni tan ɓe mbi jeeɗiɗe lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e goo woni 2021 ɓe mbi noon ko nden article 28 yaltuno article 28 noon wonno hen tan ko kala mo ganduɗa jogui ko double nationalité wawa wonde gardiɗo leydi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal tene anda noon kanko ɓiɗɗo maître Abdoulaye Wade o ko tan joguiɗo nationalité ɗiɗi goto ko mo France goto ko mo Sénégal ɗum ɗon noon woni hande ko jogori ɓilde ɓi ko kanko maître Abdoulaye Wade ɗum jaydeli wonene jaydel dawri oɗo subaka garene jaydel li quotidien noon ɓe mbi Boun Abdallah Dionne oɗo saaha kañum kay won joɓɓe ɗum feɗendu gam tan wiide kañum tigui foti toɗɗede gam tan wawa ƴettude place gardiɗo leydi ndi saabu kay kanko kay mo ganduɗa woni Boun Abdallah Dionne ƴewtidama nde tan élection ji arno kanko tigui waɗi feere ha gardiɗo leydi ndi toɗɗa ndeno mo woni gardiɗo jagorɗe ha gardiɗo leydi ndi toɗɗa guila premier tour ɗum ɗon noon woni gueɗe ɗe ganduɗa ɓe gaddi ɗum e oɗo subaka kamɓe li quotidien garene jayde Dakar Times noon ari tan ko ha joni to banggue sondage mo ganduɗa waɗama faade croissance mo PIB hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓe mbi noon Sénégal heddaki en caggal hay lawol gotol kañum e Libye saabu so ƴewtinama to banggue gartam Sénégal e Libye ine jeeya tan e leyɗele Afrique ɓe ganduɗa kamɓe goni yeeso ɗum noon ɓe mbi kamɓe kay ɗum saabi banque mondial e tan FMI ɓuuri dañde hoolare ɗeɗo leyɗele ɗiɗi woni leydi Sénégal e tan leydi mo Libye saabu to banggue gartam ine ƴewtinda
yete ɓe gona talliɓe. Garen ha joni jayde Vox Populi oɗo subaka ɓe gari tan koye nouvelle belɗo e Maymouna Dieye woni mo ganduɗa woni maire mo Padoua. kanko noon oɗo saaha kay o woppitama tigui o woppitama tigui walla tan liberté provisoire kam o rokkama ɗum oɗo saaha. ɓe mbi noon saabi oɗon liberté provisoire ko ɓandu makko welani kanko oɗo Maymouna Dieye. ɓe mbi noon ko baddo ni subir ɗum ko ganduɗa woni yete opération d'urgence kanko noon ɗum saabi mataw ɓe goppitimo saabu omo wonde rafi mo ganduɗa toon to prison to wona place makko sabu ne wawi addandemo caɗele musde to banggal cellal ɓandu makko. ha joni tan garene jayde libération noon e oɗo subakari tan ko wiide so Maymouna Dieye hokkama liberté provisoire. Jamil Sané koko salana ɗum oɗo saaha. ha joni noon amoni tan e dumbirdu kanko Jamil Sané mo ganduɗa woni maire mo Parcelles Assainies. ɓe mbi noon kanko kay e oɗo ɓiɗɗo gorko kay biyeteɗo Nongolo walla tan mbiyen Jogulo kanko noon o woppitaka ha joni amoni tan e dumbirdu. goɗɗo mo ganduɗa kay kañumne woni yete Mamadou Diop kanko noon oɗo woni tan gardi walla tan contrôleur to tan impôt kanko noon ɓe mbi o fawaka jungo ko kanko woni mo ganduɗa kay oɗo saaha o dañi liberté provisoire kono ko heddi ko nane nder dumbirdu. woɗɓe kadi nana jiile ɓe mbi ɓiliɓe kay hakkude Mauritanie e Sénégal woni 137 ɓiɓɓe Sénégal ɓe ganduɗa yete guila 24 lewru août kamɓe Mauritanie aɓena caali ɓeɗon kay nanne nder leydi mumen woni sukaɓe ganda ko tan yanoɓe toon to diwan mo Espagne ena duttina. garen ha joni jayde l'observateur noon ari tan ko wiide tan to ka Sonko ɓe mbi oɗo saaha kay plan B wona ko ganda ina yiile e nder walla e caggal makko walla ɗo woni ɗo kamɓe kay ɓe jiilaki plan B. ɗum woni noon konngudi ganda nane jayde l'observateur ɓe mbi kay oɗo saaha ɓe ƴewata kono ɓe mbaɗi haaɓe ndentay koye mabɓe saabu parti mo Pastef walla tan kamɓe ɓeɗo ɓe ganda gonno e Pastef ɓe miijaki kay yaade tawa Ousmane Sonko jeeyaka hen. garene jayde besbi le jour ɓe mbi plan B mo ganduɗa kay ina yiile e nder Pastef beele ɓeɗo tato ne mbawi ɗum wonde. ɓe mbi kay Birame Souleye e oɗo mo ganduɗa woni Bassirou Diomaye Faye. ha joni tan e goɗɗo mo ganduɗa woni ɓe mbi plan G beele ne wawi wonde Guy Marius Sagna kanko ne amo miije hen. ɓe mbi Sonko oɗo saaha kay kañum beele ne wawi yilanede numéro 2 ɗum kay woni konngudi gandane ne nder jayde besbi le jour. garene jayde quotidien le quotidien kañum noon e oɗo subaka wi tan ko balde joyi ɓeɗo sukaɓe ne gone tan e diƴƴe Mauritanie gam tan yidde fodde artirede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. ɓe mbi noon oɗo saaha ɗeɗon gueɗe kay laatima saabu kamɓe maɓe gartu e nder leydi meɗen. ɗum noon ko hande ɓe patte ɓeɗon sukaɓe noon ene tolni 160 ɓe gandani poti artireje. ɓe gummi noon ko toon to diwan mo Espagne toon ɓe mbino aɓe jaaha koye nder diƴƴe ɗe hen ɓe tan keeɓa ɓeɗon sukaɓe noon ne jogori artude ɗo e nder leydi meɗen. ɗum ko hande tigui jogori wonde so Allahu lamɗo jaaɓi. garene jayde direct news e gueɗe kawniɗi ɗe gaddi oɗo subaka kamɓe direct news noon ɓe mbi tan ko to banggue proxénétisme ne wawi wiyede ne dañi e nder bankuji ɗi. ɗum ɗon noon ne wayno yeyde hoore mum ni woni tan gueɗe ɗe ganda ɓe mbaɗi hen enquête diaƴƴo kamɓe direct news saabu tan e wiideɓe kayyete ɓe ganda ko kamɓe kay goni sukaɓe rewɓe liggotoɓe nder bankuji ene heewi ƴewtidede so tawi won joom kopareje garde arɓe wadde placé kalisaji mumen kamɓe joguiɓe bankuji ɗi aɓe keewi rendinde ɓeɗon sukaɓe rewɓe e ɓeɗon ɓe ganda goni joom kalisaji walla tan joom jawdi en. ɗum ɗon noon kanko oɗo ɓiɗɗo debbo o wiyete salademo kay e tan mbadimo kono way yodde fewde kono noon salademo saabi hawo riwa e place makko saabu kay ko way noon ala ko jaranimo ɗum saabu saaha foof so ari e place makko walla wonɓe ganda jogui copareje so gari ɓe mbiyata ko yo hollit hoore makko beele ba ɓen jiimo. ɗum noon woni konngudi ɗi gandanane e nder jayde direct news guddene jayde stade coftal ɓalli hande subaka noon ɓe mbi Sadio Mané kay ne yiiɗi hollude hoore muɗum walla ñiɓde koyɗe muɗum e yesso Habib. ɗum noon woni konngudi ganda ɓe gaddi ɗum ɓe mbi Ilimane Ndiaye noon yitan taw hoore muɗum
sabu ko ƴewtinda ko woni kay to banggue pettugol ɗeɗo balɗe pasuji e ko way noon ɗiwo dañi foof o hollitani hen hoore makko sabu 0 but o wawi contanede guila nden ha joni hettiyankoɓe e biyankoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe gudditen hello men wongo garen noon e banggue dawrugol surtout ko ganduɗa yete ɗeɗo balɗe landaji ɗi kay ne wawi wiyede jiiɓima walla kay gueɗe ɗe jiiɓima te noon ko ɓuuri hen hawnade woni parti ji bawɗi wiyede parti ji maire gonɗe e nder leydi meɗen Sénégal ne wawi limede hen parti PS ne wawi limede hen parti PDS ne wawi limede hen parti mo ganduɗa AFP hayso tawi kañumne natti nananede haydara walla ɗo tolninoɗo nden natti to wonde ɗon oɗo saaha AJ/PADS woni parti ji ganduɗa joni natti nanede eko way noon holko saabi ɗum noon hande banggue plan B ma are sabu saaha foof ina haali plan B walla mo ganduɗa numéro 2 e parti sabu parti ji ɗi ganduɗa ete hande so ƴewtidama woni parti mo wawi wonde fof noon so tawi gardiɗo o natti wonde ɗon oɗon parti bonat sabu ko parti ji ganduɗa ko neɗɗo goto tan ardoto kañum wiyata ala ɗum noon ƴewtinda wona tan e nder leydi meɗen Sénégal kono e Afrique sabu parti hande ne wawi jogade mo ganduɗa kañum ardoto dewowo caggal muɗum e dewowo caggal on sabu noon koko ganduɗa ete ko banggue politique te politique so wiyama goto fo jogui ko to banggue idéologie walla banggue haqqilantagal muɗum goto fo ne jogui haqqilantagal foti addude kono noon so landa jawdi ardini ɗum ko way noon banggue idéji eko way noon mayat walla mbiyen wartoto saabu ko neɗɗo goto ardoto ko kañum wiyata eyyi kañum wiyata ala heddiɓe so wi eyyi ɓe mbiya eyyi so wi ala ɓe mbiya ala wadde ɗon hande saɗat dañde landaji mbaɗi noon numéro 2 saabu so wiyama yo numéro 2 walla yo goɗɗo toɗɗe tan goto fo yaltata ko banggue foof wiya ko min foti wonde sinno koko waɗa structuré daña mo ganduɗa ardi goɗɗo dewɗo hen goɗɗo dewɗo hen goto fo ne andi so kaari ala ɗo ko kaari foti wonde ɗo kono so on ala ɗo ko kaari foti wonde ɗon noon foti wonirde e parti koko foti waɗede structuré kono noon ƴewtidama e parti ji ɗi foof presque ko noon landa PDS ne wawi ƴettede yeeru hande oɗo mo ganduɗa woni yette Karim Wade hande guila nden ha joni landa o fuusi kala kalɗo wiye waɗi ni walla watti ni te landa o noon fuusi te so fuusi ne wawi jopede feedendu banggue Karim Wade saabu komo ganduɗa woni ɓiɗɗo gonnoɗo président o hay goto suusa memde wadde noon woni landa mo ganduɗa hande ɓe suusɓe ha cuusi kolli caggal landa o salotoɓe kolli caggal landa o heddiɓe nan ɗon ne paɗa mo ganduɗa ganda holde jogori arde so wiyama Karim Wade yaltinaka Sénégal beele ɗum ɗon haqqille ne wawi jabde ɗum ɗon ko namdal woni ɗon saabu neɗɗo mo ganduɗa ete so tawi a riwaka e leydi ma guila nden a wawa nadde e leydi ma guila ɗum ɗo kadi a wiyama ne wawi wonde présidentiable omo wawi jeeyede e sungoli ɗi hande goɗɗo ko ganduɗa hande ko bamum fawno ɗum ɗo hande ne wawi loggude ɗum goɗɗum kadi ne wawi loggude ɗum woni koppareje ganduɗa eɓe joganino ɗum Sénégal ne wiye ɗen koppareje koko foti artude eko way noon baɗo no Halifa Ababacar Sall kañum ne beele ne wawi kañum ne arde jeeyey sungoli ɗi ɗum ne ko namdal saabu ko koppareje ganduɗa eɓe ponno nattinde ɗum e keesuji Sénégal ɗeɗon koppareje andaka beele wonko fuɗɗi hen nadde walla ala ko naati hen ɗum ɗon ne ko namdal woni ɗon kono ɗo banggue Karim Wade kam beele amo wawi jeeyede sungoli ɗi goɗɗum yalti woni to banggue passeport walla tan to banggue gueɗe ɗe ganduɗa woni ko ɓiddomo France woni banggue ɗum ne wawi haddemo wonde jeeyede sungoli ɗi hande te noon nanaka hay lawol gotol PDS ne wiya amin jogui plan B kamɓene to banggue plan A tan ɓe mbiyata banggue Pastef fusama eko way noon kamɓene hande so tawi Ousmane Sonko wawa yaade holi jogorɗo yaade e place Ousmane Sonko ɗum ɗon ne ko namde ɗe ganduɗa nanɗo landa mo ganduɗa woni APR kañum ne hande nanɗo hedde élection ji presque ko 6 mois walla ko
baɗi ɗum kamɓene ha joni ɓe mbawa toɗɗade mo ganduɗa hande ko kañum foti yaade e sungoli ɗiɗon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe miijo moɗon ne faade commentaire uji ɗi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonen ko to banggue caméra to ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaami kisal ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi